sukaaɓe leydam ha Sénégal yo Allah suuɗuɗam sukaaɓe leydam universitaire Demette ɓesngu Demette wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi ewa en gardini calminalɗi hilifaɓe diine en deftini hen hilifaɓe aada e hilifaɓe meɗen ɗuɓɓate administration e membre uji sécurité kamɓe fof ɓe calminama élevage ɗi calminama Mr Ndour salminama kala collègue goɗɗo gonɗo ɗo emo wona ɗo fof salminama en dutti teddungal ngal noon lycée Demette ngal ɗo teddungal so yiyama ko Mamadou Ali Mbaye yiide lycée Demette ñaagade fectede lycée Demette no ñaagorimi mbeɗa yaha ni ko noon ñaagorimi mbeɗa ara ɗo e Demette hakkude amen Demette noon ko hunde ɓooyde ma jaafoɗon min gari ɗo 96 nden koye mouvement nawetanuji Allah waɗi monsieur Hamidou Ba nan ɗo jangguintuno wuro amen Pular galle mum min jippi ɗum waɗi nde garmi ɗo nder adresse am ko Hamidou Ba e jogu so ɗum mbeɗa salminaɓe mbeɗa waɗaɓe félicité kamɓe Allah waɗi gandumi ɗo Khalil gandumi ɗo Aliou Ba gandumi ɗo Oumar Diop gandumi ɗo Hadi Seck gandumi ɗo Ibrahima Diallel gandumi ɗo yen Jean 96 ummade nde en faade hande mbeɗa jokkodiri e mabɓe haade mi ardi ɗo ɗum ɗon noon firti ko hakkude amen Demette ko hunde ɓooyde 2006 gandumi lycée Dagana inspecteur monsieur Ba IVS ɗum ne kadi so wimon monsieur Ba IVS tan oɗon gandi woni adjoint au maire garten e hande alhamdoulillahi rabbil alamina noon saare wuuro a bismama a ittanama gueɗal a duwanama kala ko mbawɗa ɗon dañde wona ko gadduɗa de mais koko tawɗa ɗon saabu monsieur yam goto fiiɗo élève hoore mum fusi monsieur yam fiiɗo élève loocol kono noon Aliou Seyni Ba nana ko seeɗa yii ko fiya hoore mum fusi kono ñande wari o yii kam tan guita makko ngal ngaldi gonni neɗɗo noon so kersa woni hakkude ma e neɗɗo hankanti ala ko yitti kersa so neɗɗo Allah wallima on kersodiri tan kala ko woni aduna ina wawi ɓennude ɗum régla gasi Allah addimi ɗo Mamousi nani ko seeɗa Aliou Seyni Ba nana ko seeɗa monsieur Ba Senghor ko seeɗa yo Allah yurmo yaafo gise ko seeɗa nden hirande 54 exclus lycée Demette ɓe mbaɗi ko recensement yimɓe fof ɓe gaddi mbi minne komi kesso maslaha ma en mbaɗ maslaha min mbaɗi conseil spécial min ƴetti hen 38 sur 54 heddiɓe noon tawa hay sa yiɗi ɗumen wallu tawa ka wawa ɗum ɗon noon ɓesgu Demette foof lycée Demette foof salminimon juurima mon arɓe ɓe calminimon yaaɓe ɓe calminimon arɗoyoɓe ɓeɗa kadi ñaagoɗen yo Allah rokku mon ko ɓuuri amen yo Allah rokku mon ko ɓuuri amen minen tomin payro Allah rokka amen ko ɓuuri saabu minen fof ken ñaagotoɓe Allah sudda en suura en reena en sukaɓe ɓene ɓe ganda ɓe dañi ko jinnama ɓe dañani ɓe dañi ko monsieur Ba inspecteur Ba dañani ɓe dañi ko inspecteur Khalil dañani inspecteur Khalil nde dañi ɗo henne BFM waɗana ko lacciri joni ɓe toñamo mbimomi anden mbaɗanɗa lacciri joni nde sakos ma o jordi ɓuuri hewde cuuɗi ma ko firti ko jaara ko andar paɗa hande gona e Demette maternelle primaire collège lycée bac galle bamma ɗum noon son belan profité hande sonno ko Mamousi walla min walla goɗɗo dañano dañde 56 ans walla kadi ga jooɗiɗa o so goto amen dañano dañde 56 ans wallahi min duttora école min jangga min mbaɗa no mbaɗɗon ni ewa secours populaire ɗo tawmi golle mum kono hirande foof koɓe neldata amen ko min dokkirto hen yiɓe woɗɓe ni duuɓi tati hande cadeauji élève aji fodde 3 hikka min mbaɗi primé 120 élèves fof ko cadeauji secours populaire France neɗɗo no itti jawdi mum France woni Touba o addi rokkimi ande ɓinguel nguel ande ko mbiyeɗa jaam ɗum tan woni ko mbiyeɗon ko onon élève aji noon jeehe vacances so jeehi vacances garte law monsieur Ndour so wiyama tan hande ko le 5 artat koto mbiye joni kam on natti wiide kayren garani ɗum noon Allah jarama ɗuɗɗal sukaɓe leydam mbiye Sénégal yo Allah ne en ɗuɗɗal sukaɓe leydam universitaire